lando si donge jang la fala do wada no belang 30 ke fi hadi kubia gido an sabuna gido pay ko sare ko gido mon o mo idima ala ko gido ma tu wawamma yidu gol ma ala rewnu gol ma ko boni ko moƴƴi no gasara ko ganyo ma tu rewnata ma ko boni mo idani ma ko mari konko gido ma yo Allah firtuar kisi bakata Allah e won wada nay be yimbe be ara jama hande kadi yitidi e ore piji buy e ore nokkeli bus kwati konnon jama nganya ne ndin ko yon dozu wo kona kiri fu sanzali kono wo wiri non kona kiri sanzali sanzata ara jama do ngandi ha o yali ma yali andanta ke ka yo Allah wado en nafaybe Allah wada en gaynaybe haaju yo Allah tawne gaynaybe be jama hande kadi en yitidi pay kusare no yuro on lando sidon e jam do ngandi di piji di fokkitande do buyre tiroto piji bussi retiroto yimbe buy yiltitora e bawo kono ene ay tungen fokkiti ay se maya den jokki ya sellulamo bien entandi ara jama ko ti kontao piji buy no fekkude sare kona krinde kono e fu sanjali taw e ndari en tawi ka tawa ka o marsata ay wara ko jungo gido ay en tant que no bonnanede simo ma on bonnana ka andata moyima politique moƴƴa o waɗali politique ma politique waɗaymo hande en daari fi lagine en andi ngaygu en andi jasi sigama ala to marsata awa jama laɓani on poyi hande dumbuya ko gaño ɓalejo pullo fuuta gaño ɓalejo kis hari ɗen sikkude o ari fi sansugol kono ay tum o wa'ani en wa Alpha Condé en wa'anaymo no wowiri noon haray musiddaje ndaari fi ngaygu ɓe liɓi cuuɗi fulɓe ɓen haa ɓe gayni ko ɗum waɗi siminni Mori Condé sa iwi fuuta sa iwi labe windu manditoɗa moƴƴa ko pay kusari on ma alande goy mi wi sa yalti labe a hewtiti Konakiri waɗi jonte ɗiɗi lagine fillitoto ko feƴƴi kon min noon halanma maru malitoɗa nani hara hewtugol mo labe ayi ɓe andi ɓe tooñi hiɓe jaggi koyore fenade musidɓe kono ande ka gonga ɗo sago mi wolayno kay français mi wola kay anglais mi wola kay espagnol menen ɓe wolayɓe buy jento heɗito faama hewtugol Mori Condé e Farana darede ko wowli kon o wi Farana suudu liɓetake fo jentiti na de ka suuɗi o wi Farana ɗo s'il vous plaît mettez le cœur parce que ɗo ɓe jaɓata ɗi yewtereji ɗo feƴƴa ɓe yiɗa siga ɗum ɗo feƴƴa ɓe yiɗa ka gonga ɗo yaltine c'est pour cela d'abord je vous avais dit il y aura des blogueurs qui n'osent pas parce que ɓe huli yawgol maison centrale iɓe hulita ɓe poursuive ka leydi maɓɓe iɓe hulita ɓe nangue Maimouna Bari Portugal la ñuroma mi yaha Lisbon komi holanma hande mi alay ɗo direct jama Mori Condé photo wakunɗo ni raɓɓiɗi ha beppita Mori Condé hewti Farana o wi kala suudu min Mori Condé maninkajo on Farana ka amen ɗo suudu liɓetake Allahu akbar o wi suudu liɓetake nder Farana o trahison jamfa hande noon o cuuɗi liɓaɗi ɗin ko Ousmani Gawal liɓiɗi ko ɗum ɓe woni wowlude ni ayi neɗɗo on sa waywa uddita yaha ko ni wonirta ayi ɓe naadimo e probléme on ɓe sortoyaymo ɗo ɓe cuuɗi liɓaɗi ɗin fof par ce que hande o yi ɓe fuɗɗike rondugol Ousmani Gawal probléme on ka neɗɗo haalanmo goonga tawata ko fewndo fof dogantamo wowlanamo goonga o ndaara o tawa ko ɗum woni nafa kam awa hande noon ayiyay ka welatama e ɓe ñoƴƴante tawata noon hande ay menen min darantako ma c'est fini à jamais ser guinéen ser compatriote Mori Condé hewti Farana o holli suudu liɓetake kankan ato taw cuɗɗi fuɗɗe liɓede kankan ko ɗon préfet on wowli o wi suudu liɓetake kankan ɗo foppu nani ha Film FM noddimo kanko préfet on kankan o inni
wana non o wowliri kono ko nana iwi efa sotako o wi suudu liɓetake e nder kankan foppunani woɓɓe fuɗɗinagal andi ay tum pullo kañum woɓɓe men no ton ko nafigi ay nafigi ko ni hi woɓɓe wi c'est le domaine de l'état c'est le domaine de l'état on doit récupérer tous les domaines de l'état nafigiji awa hewta kankan suudu liɓama hay ko kosano ko liɓaka jonna moyni cuuɗi liɓaka mi holla on ɗo étage pullo piitaɗo e leydi nda ɓe liɓi siga ɗum ɗon fof hiɓe arde kadi ɓe naata e hakkille fulɓe ɓen ɓe wiya jama on maintenant on arrêté de demo les maisons de sang on piiti cuuɗɗiga on gayni on liɓi cuuɗi jama on dare wano ɗum ɗo jama dare wano ɗum ɗo suudu wano nduɗo yo piite e leydi dare ɗo ko yurmi dare ɗo jama suudu pullo dare ɗo dare suudu pullo liɓandu regardez dare ɗo suudu pullo jama ay étage ni ko aɗon darata dare kon ɗum en gaygu ni dare ɗo saɓeɓi dare mana badala bahasa pak dare Allah regardez dare suudu pullo wala gine dare kenan abbe be wala joni sosore laɓunde ko lagine kenan sikkude sikadi cuuɗi ɗo ala lagine ayi on anda fulɓe fuutano yangiya sofita ka leyɗe janane yangiya woɓɓe ay ɗantako woɓɓe gollira jemma e ñalorma darna siga ndu suudu ɗo liɓa jama ya hande wo mori konde no yahi fuuta e yugol jama cuuɗi laɓe liɓe taki dare ɗo hakkude regardez dare partage la vidéo au maximum. La Guinée jama ɗum ɗo holli pullo fuuta duwama uddutude gite fama manipulation mo CNRD fokkintinni on ɓe neri Mori Konde e nder farana ɓe wi ɗon cuuɗɗi liɓetake o hewti kankan o watti siga kan haala ɗon o wowli ɗum sigiri o ari laɓe ɓe wi wo ko mawɓe ɓen laɓe wi ɗum nane moƴƴa de wo ko mawɓe ɓen laɓe wiɓe cuuɗi ɗin ɗon liɓetake nane moƴƴa famon manipulation maɓɓe on awa dans ce sens ɗum ɗo no hawni ɓe liɓi cuuɗi fulɓe ɓen ka capital foppu yii so ndaari hande ka présidentiel ludalen liɓa tappita e leydi ka Sidia Touré liɓaka ka Sidia Touré liɓama est ce que memama ka Sidia Touré memaka kono ka selludalen ay ko pullo ɓe yahi ɓe piiti ɓe liɓi ɓe waɗa e l'école foppu yi ɗum ɗon mais hande ɓe yiɗa ka gonga wowle ɓe yiɗa on sincérité ɗon yaltine jama on yiya par ce que kañum woodi fulɓe tawoɓe hiɓe manipuli ɓe ka hakkille ka cerveau ɓe acca burure nden ɓe yaaɓe liɓa cuuɗɗin haray jama CNRD paniquike absence présidentiel ludalen on ka capital haray noon ko hombo hande fewtini jama on yewtere sabuna hande pay kusare yiɗuɗa añuɗa faalaɗa a faalaka wonanɗa
awonana paingangal nandaide ya paile directement c'est différent aya gagne nondara ya ennemi nondara yo mimi da pay kusare fala ka fi makomida mo ide be wataga give a fuck mo ko aju monto mimi sokka jude oyno kularu go yaltuno do balde do fala ya wade fulbe benka ay mi wadi mo porta poti on susu no ngejutugol mi accanta wotur kala natudo e wadu gol birdi re watte ka placement direct do hay ka on boti gide mi accanta e goto dum c'est clair et net en na birdi do buy wala ay waja gol filme adde ka Facebook do simma yali bu sa chay wadu gol do bayana ji penale parce que mi ranza yon vrai mi accanta wotur hande kadina ko yete kon men jeji kala fala do jeju gol du ya jeja modi mum e bibbe mum de mi sokka jude bien entendu CNRD numéro 2 ou numéro 3 o wietedo Amara Camara jama yala niyo marsa tala gine bawo selu dalen mono fala wowla mono fala acca don mono fala wonana mono fala ronka wonande marsa ta s'il vous plaît partagez la vidéo au maximum hare be on litao kanko Amara Camara o yaltuno ande bawto ko yi vidéo ango ngo wadi décret il y a 1 heure de temps o wi wo yo sellu dale ngotu lagine CNRD no jonni mo garantie o yaltay o nata la ilaha illallah Muhammad rasulullah CNRD on fa mali kono on fa may on andi kondo sendi lagine mali on andi kondo sendi lagine Burkina. Je vais vous donner aujourd'hui un exemple e ino ko yimbe woni fa mali ender lagine e wano mali be warino tawo opposant principal on wietedo Ismaila Cissé be warno don ato putisi be getu de la mungu lagine dono e tantu no wargol sellu dalembe wawali mo warde be felli ay parabrise makko be attaque auto makko yu gol farana ara mamu foppu no andi ils sont voulu assassiner sellu dale. Il y a des preuves et il y a des vidéos qui montrent des preuves. Qu'on a un la Guinée, elle est mari opposant principal, gagné l'élection transparente en 2020, en 2015, en 2010. Après, il andi. Johnny non, CNRD m'a piqué. Parce qu'il y a des cadis, ils n'ont pas dit que nous be woli ka media dia be ronki sellu arta ka sellu artata sellu ya ka yata jonnon ta eno lagine eno ko be zube ko fondo doni sidi ya Touré imo Côte d'Ivoire makanera kake ino France nini ni opposant be wombe to be fop e ancien ministre mo kala no fala dogu de yalta lendi mo kala no fala yaltu de lendi de opérateur économique hande ay goto fala ka joda gollaki mo kala no fala dogu de yalta nini ko dum fewndi mo kala nini sebi tun torfu bu yawno umura artal bus yawno umura artali de wonno be golludu de Alpha Condé adi Kubia big up on est ensemble mon frère tu es l'homme de tous les temps merci beaucoup pour tout awana wodi buy fala be dogu de yalta lendi wujjay be acci wujjugol programme di wonno di masude acci marsugol haray no ngande Amara Camara o suudali goy hande Amara Camara tawno ko ma wowla awa Amara Camara mi andintinne pour que tu comprends bien wola ta non français ada bay wawo manantingol nana parce que là on faut don derdo on faut pour don derga nini CNRD na figi ben escorobe ben fenay ben transfert de vidéo diandi wola tombe on faut don derdo nati awanate mi sorka nyama ku vrai parce que mi achanta onde min si mi acha na talacha hakune ala mi achanta wa no figeno jale mi penya na yo vrai awa jama Amara Camara yaltu no onde only o ojonni sellu dalen garantie papa Amara Camara tu te trompes o ojonni sellu dalen garanti artugol lagine yalta nata kana sellu dalen no landi on garanti sellu dalen kon landi ko hunde wottere o duddina lagoy wo udo tappo ko angal gonga o sa bebi ni goddo wi way andu Musa sina dum ko hekko watta o dekja kadi hokko
Alors, président Cellou Dalein ne parle rien. Il est dans son coin et puis il observe. Je dis que Tango habite, et Tango viendra. Mais non, la Guinée, la Mungu, population, Cellou Dalein, on a pas torse ou adoni. Ah, est-ce que Cellou Dalein existe? Est-ce que Cellou Dalein existe? Ah, si l'ando, mais voilà débat ouvert, ça n'a pas de l'ande mi coupi, on nous sera. Parce que non pas gaya là-dedans, hein. Pas nganga kasara, il n'y a pas de birdi. Dans ce sens, appose auto siminati, gentoda, famille expérience. C'est du témoin. Harajama hande, Mali, Burkina, la Guinée no siedi. Mali be warino opposant principal. Nous n'avons andi ko Ismaïla Cissé. Mali to minyondo be warimo Burkina kadi ton opposant principal ala. Mamadi Doumbouya non. No wodi mo porto be ngoli dum ko Cellou Dalein. Africain bebe dirigeant bebe no wodi mo holi ko Cellou Dalein. On va miner. Ande non. Amara Camara o suudali de. Haray o yaltuno andi tinni o windi bitakuru. O yala motori Cellou Dalein o to gol lagine. Jonno nga ngambara ka hekkata dum don. Mi anda wo ko deuxième personnalité ko troisième personnalité. Fendo soudou Cellou Dalein dulli bete ti étais où? Ti disais quoi? On hala noka ta on tewto Cerno Mamadou Ba o mo dingirawi e Ousmane Gawal e Bawuri libon soudou Cellou Dalein dum e ore fenande. Parce qu'on a un tonton. Aduna o fopu yi sa so sorcière ko wadon ko Cellou Dalein. Fopu no reni. Vision mongo, stratégie mongo. Comment je vais dire ça? Accernement flagrant. Vous faites semblant encore. Récupérez le domaine de l'État. Pite tu dis mbebe ngelendi. Daron ko fait katako. Des machiavéliques comme ça, des bandits reni. Fopu yi dun non. Jonongo yaya ondari ndertom marsali. On t'a vu si na Cellou Dalein parce que tout le monde sait. Hein? Wallahi, 6 mois mo CNRD wadi dongong, taipi dino natu de affaire dino wade, ko Cellou Dalein, wadi ko négociani bedung. Say Mamadi Doumbouya fait un piquet donc. 6 mois tranquille sans difficulté. Ko Cellou Dalein oui ou non communauté nationale et internationale, ils m'ont soutenu. Depuis quand on a soutenu, mais si qu'il a gagné nyande o, si na bepondiro ko violation, si na warindiro o ko attaquindiro, si na bepondiro o ko yeddondiro. Donc nous ne voulons rien, pas pour nous rien. Awa Amara Camara, awa wata si da fala tahalu. Puis vous Cellou Dalein yohotu wala tahotu. Je vois pas, c'est pas votre affaire. Et mais c'est qui, on est nous non mari projet. He don't marry Golle. He don't marry objectif du Kowadon. On redresse. Joker redresse. Pourquoi aujourd'hui les CNRD s'enquêtent pour que Cellou Dalein rentre en Guinée? Pour quelle raison? Tout simplement parce que Andi Hande, wow, et tape pour des ladies au Cellou Dalein. Hande Andi toute une personne qui peut redresser le CNRD au Cellou Dalein. Tout le reste, personne ne peut. Ande be torompi Lansana Fuyante, ande be torompi Ndeyetende Ousmane Kaba, ande be torompi Mamadou Silla, ande FNDC no wola dungande Achadun Django. Il n'y a aucun mouvement aujourd'hui qui peut faire résister. C'est le principe que Cellou Dalein, oui, merde comme merde honte. Et des fois, je vois qu'aujourd'hui, le président de la République en Guinée, c'est-à-dire à l'intérieur, c'est-à-dire que Nerton, c'est Cellou Dalein. Madungande, je vous dis hors de débat, hein? Hande ala kamarsa tatawa tabe joda ki be wol de fils Cellou Dalein. Tout le monde voit cela. Donc dans ces stratégies, qu'est-ce que je vais vous dire, vous CNRD? C'est très simple. Je vous rappelle et je vous informe que Cellou Dalein va faire son investiture à Dakar, rentrer en Guinée, président de la République. Parce que quand on dit oui, les erreurs de passé ne se répètent plus. Donc, ça c'est un mot très franc.
Oh oui, les erreurs de passé, qu'on fait, qu'on fait, on a dit qu'on fait, qu'on. Faut puis. Alors, je vous dis ici, très franc, c'est l'oudalen yai, qu'on en a ordre CNRD. C'est l'oudalen kadi yali yata, parce que au Soudan kay goto, ko programme di mako juki. Kono tung ay men famille, hande ko fala don utilise de konko c'est l'oudalen. Awa CNRD main, labana empoido. Dans la Guinée, là-bas, et ngande qui est qui? Franchement, et ngande qui est qui? Haray non kanko amara kamara. O yaltini bita kurula bundu poi. E ande makko kamijo makko. Haray amara kamara holli. Kola bi poi de kanko amara. O wi min amara kamara. Haray mi otori. Ko buri yawude. Hino do attendez, je vais vous montrer d'abord. Voilà. Ah, c'est ça qu'on vous dit là-bas. Donc, c'est ça qu'on vous dit. Ben oui, non, haray, CNRD on lit, Conakry. Fionde do nini, kanko amara kamara holli. Haray ko buri yawude, himotori, présidentiel Ludalen, Artugol, kaleji la Guinée. O haray non kanko amara kamara, o précise. Oh oui, donc on a écrit absolument, c'est-à-dire, on lit Kanko Amara Kamara, au côté ou 3 personnalités de CNRD. Kanko Amara, porte-parole à présidence. Alors, on lit Tawande Makone, Himotori, IFDZ, FOP, Djedj. Alors, le président, c'est Ludalen Artu. Oh yo, Artu la Guinée, Haray Fusta Hulu. Amara da Kirdami. Ora c'est le talent ou ay fous yo art kaleji la Guinée o so arti kadi on a taita mo vala o yalta tamo vala o ara kanko amara kamara e CNRD mabbe on be jonni dum sen ludalen garantie jama kon no wiwdo ngedum à votre commentaire ko hoddo wiwdo ngedum pourquoi donner sen ludalen garantie kana sen ludalen no wujji goddo la Guinée kana sen ludalen a fait des crimes. Kana sel nous dalen no wari goddo la Guinée avion yo hotu wala koni et si aujourd'hui il va faire ses affaires ailleurs pourquoi vous vous inquiétez hakune alla do no yurmi no kirbi qu'est-ce que vous en pensez partagez beaucoup de personnes vont donner leur avis beaucoup de personnes peuvent donner leur avis hein buino doa jonnu ko la vie di mundi hi jama ono ko no yiru don dun pour quelle raison hi Amara Kamara yata hawa la dundo. Hondu wat. Qu'est-ce qui ne va pas dedans? Ah, mais c'est que c'est l'oudale. Wana au ministre de CNRD. Mais c'est que c'est l'oudale. Wana au procureur de CNRD. Mais pour quelle raison aujourd'hui Amara Kamara dit que coûte à coûte, yo c'est l'oudale ngotu. Fi yonu. Wara ibe jo et puis kadi ibe prêt. Non, c'est pas la peine. Oui, mais John c'est l'oudale garantie. So yayi la Guinée, o yaltay, o natay. O andi balde no fe on nani réaction Baourio. Mi ala ni o fe on doni Baouri no dakbude. Fi yo nomme premier ministre. Parce que tant ka CNRD eti lamungu ko Baouri ati yade. Tom Baouri fop yi no moka kan. Ay mi adi do ewi no koni wala koni. Joni no fe on doni hanki. Faut pour nous humpiti ko fait ikon ka conseil des ministres eh non ben allô quoi big boss mi do direct sim grand on no way ala oro afa pike direct on yafo ah la problème je mi no do it mi no di manan awadi golle mo jande comment ma men non andi yewte yo law bankema amin agra amin no weltanima ina ko yite ko na to yite ben tumo na toma ay ma be fopa la walbe alla bondo fi mabbe ay gra alla be yibe si be jaba si be wala ta yibe alla bondo fi mabbe ya gara ngato to anyan le yagal wallahi billahi ode asabu andi mena men kipi fi organisation on fa jango kariolato inshallah donc ça gagne direct on andi là. OK, merci grand.
Jama Hanki Mamadi Doumbouya, pour la première fois, nous avons des images. Tellement que Mamadi Doumbouya no mapi ni Jama Hanki o yalti no fling makon. Hanki Mamadi Doumbouya nangu no hore makonde regret. Hanki Mamadi Doumbouya o jodi no o tapita bal tellement que il m'a énervé. Bouyi uno article jiri. Mamadi Doumbouya holli wo ministre be makko ben ko tetre be kanko woli o yedda ta kadi goto kadi wata démenti su de ka conseil des ministres anki ko 5 minutes o wadi 5 minutes mi ala no jama mi alu no do mi wi no wodi commerçant be bi mattube bi hudabe fi ondum goddo jettanta $100,000 jonna protocole jo fenandejo neɗɗo mo yiruɗa ni hi ƴetta $100,000 jonna on fi yidugole Mamadi Doumbouya o kadi Mamadi Doumbouya test ndaari ton ka cuuɗi ɗin liɓete ton o ndaari domenji gono ton tawi Amara Camara e Ousmani Gawal no récupéri $450,000 e jungo goɗɗo fiita suudu makko ndu liɓe dossier ji ɗi yaltay hanki Mamadi Doumbouya il était tellement énervé remonté. Wallahi billahi tallahi. Je vais montrer des images d'abord qui montrent que hier, Mamadi Doumbouya ko meɗa wadde o waɗi. Hanki. Ko meɗa wadde. Ko jama o meɗa yide ko ɗum o waɗi hanki. Sentane la vidéo parce que c'est une information qui doit faire tour de Conakry encore. Tour de Conakry, hein. Tour de Conakry, je vais vous montrer. Hanki. Ay mi yo image Mamadi Doumbouya. Donc andi ko mi anditi. Ko nyande go Damaro Camara au assemblée. Hanki Mamadi Doumbouya ande makonde ngewtugol taw parce qu'il n'a plus confiance. Hein. Je vous dis, il n'a plus confiance actuellement. Il m'a mapi. Hein. Actuellement là, il m'a mapi. Ces images montrent beaucoup de choses. Jama Hanki Mamadi Doumbouya. Otomako ndare doa sabati. Hanki otomako ngu aduno mo haka porte. Wallahi billahi tallahi. Et puis, Nyandego, Damaro Camara, qu'on y a foutu no beurre. Actuellement, la peur, d'arrêt d'or. Ces images-là. D'arrêt d'image d'or. D'arrêt au image d'or. Mamadi Doumbouya, je vous dis en personne, il a peur parce qu'il s'est senti trahi. Il s'est senti trahi. Dans ses stratégies, il a compris, on l'a trahi. Hanki Mignon, on des images qui montrent en preuve. Je vais vous montrer ces images, vous allez les voir. Ndare do Hanki, hay automakon, ko haka entré au addimo ka conseil des ministres. On ne le faut que kander parler. Woyo yalta yara imo seppa. Woyo ndemo yalta ko do o rewata o seppa. Woyo ndemo yalta ko katapi do o rewata o fetya. Kono Hanki, parce que moi ndia, quand Mamadi Doumbouya, il attend tous les jours qu'on lui tape. Quand Kotigi o andi comme wonimo kon wolande ko gonga, il sera renversé. Hanki sondari di image do, quand vous regardez. Oyido flang makon, Hanki ko flagrant o yaltinimo. Parce que no holli mapunde makonde, il est tellement inquiet. Himo andikadi, il est trahi. Il sait bien qu'il est trahi. Avant de dire qu'il y a conseil des ministres, il était tellement inquiet. Mapi Sonji. Mamadi Doumbouya a eu conseil des ministres. Community Jovi Kadi Owadi. Minute Jovi, 5 minutes. Ndare anki kontrandi ko Ousmani Gawal ni Kongo de moji bindira haray dundo hanki ko be way wolde o ko hunde wotere o be akili bo ciudi on parce que Mamadi Doumbouya on l'avait dit ko fenande Cerno Mamadou Maɗima il ne devait pas lui prendre un conseil personnel parce que ko wadi hafi Dadis Camara lankita. D'ailleurs, je vous rappelle vous Guinéens hande mi hala na do ko nganda ko mi dano wolugol si minni on Alpha Condé nyaawe take nder lagine ato en gaytayde fi o ka
conseil des ministres hanki simin ni on Guinée be on belandarude Mamadi Doumbouya hay o yarna bere o susta nyawde Alpha Condé hakkundange Allah billahi wallahi tallahi hay sarlo white susta o kade on dossier partagez, ils vont écouter. Mais oui, Mamadi Doumbouya, même si il boit l'alcool, jure sur les Bibles et le Coran, Mamadi Doumbouya n'ose pas juger Alpha Condé. Parce que dès qu'il va juger Alpha Condé, Mamadi Doumbouya ne sera pas épargné dans sa affaire. Wallahi billahi tallahi. C'est pour cela, quant à moi, si Alpha Condé est vivant, soyez jama. So yibe jaba si tawi Alpha Condé no wuri so yibe jabadi yaltingol Alpha Condé o wowla ka media so yi Mamadi Doumbouya no huli hayo appareil film Alpha Condé parce que mo andi ko mi andi kon kanko Mamadi Doumbouya mo andi andu be ben kayno andi siminani be inna on va dire Alpha Condé on va prendre le dossier d'Alpha Condé ko be pale si continue ni Chitaibe warali Alpha ni tayo mayali Alpha Condé zije taki aduna en tant que Mamadi Doumbouya no woda o andi sabonu nyande kala bezizi Alpha Condé konde nyande nanoton ay Alpha Condé ko lutani mo kon ngurda makko dan lutana mo hay si tawi mo wuri ay dubi sappo walla joyi jonno Mamadi Doumbouya no andi si Alpha Condé yaltini dossier ji o jogidi Alpha Condé dabama katirbina fi o wolu fi dum Alpha Condé no andi warbe Guinée bende Alpha Condé no andi warbe Guinée bende mo andi ko hombo e hombo o neli ene non Guinée ben hiden andi ko hombe kama filoto ka hiden andi ko hombe sudata yeso mum hiden andi hombe jogino bakkiji din hiden andi ko hombe jogino peaji din foppu no andi dum do lagine dum jibina hay goto ko dum innama yo zize yo bombe be nange hande fi ko boni ko fople sal boulot ko woni konka République de Guinée kala ko wowla fi golle bonde Mamadi Doumbouya no der ton Mamadi Doumbouya no der ton ala ka tawata hande andara fi golle bonde ko fetti konka leydi lagine tawa Mamadi Doumbouya épargné hay nokku ala ka ndara tawa hi golle Mamadi Doumbouya ala der ton jonti bayni be ziza Alpha Condé do pan andi tiare Mamadi Doumbouya ukike parce que si landama kombo e hombo waro i nokkel kari den only flagrant nokkel tati ka Mamadi Doumbouya yaltina flagrant premier acte kindia foppu no andi image di no laabi boy ko wadi don kon ya des vidéos don ay Alpha Condé nabuno ay film aybe vidéo ji di no jogita hande foppu no andi wara be ben tankude ta Alpha Condé on idon andi ko njelo est-ce que idon andi ko njelo wara do goto anda hay Mamadi Doumbouya anda ko njelo wara don kanko tigi parce qu'il n'était pas au terrain fono andi goto wata yude ko njelo be wari don de nyande dum no fono anda ko fetti kon kan Alpha Yaya tan Alpha Condé ko Mamadi Doumbouya geri don kon hara non joni ko fetti kon ka lati dum wowlaka hara dum wowlaka fiu dum don adna fop no suti ko do wadi si meedo yimbe no inna il faut zizi Alpha Condé hay ka so di fofana be susta zizude be susta zizude jani be susta zizude kasori be susta zizugol aucun membre du gouvernement d'Alpha Condé hay goto mais d'une façon ils vont le prendre en otage ndare kadi mi ala nando nde hotere depuis be nanga depuis be yibe nangibe est-ce que ando yibe wola e media si do manditi Alpha Condé fe no nanga no opposant be bende be yalta wobbe mabbe bay no bete no woli dai ka media ji Mamadi Doumbouya mo andi si kaso ri fofana woli ko andi ko walla jane fe makko ara na fi jugement wona wole de lagine ko tremblant de terre parce que ala ko tawata sal bulo no wadi de leyni tawa jungo Mamadi Doumbouya ala der to ala kala kandara tawa yi affaire Mamadi Doumbouya no der to mais joni non Mamadi Doumbouya o ebi problème ko dum do no wonno mi dana mo few billahi wallahi tallahi ko dum do wonno mi faala no ka Mamadi Doumbouya
C'est pour cela, quand tu es entouré par des bandits, par des personnes qui cherchent leurs intérêts, par des personnes qui cherchent à bouffer, même je ne voulais pas ça pour lui. Mais malgré tout, il était trop excité. Parce qu'il vient de nulle part. Il vient de zéro part. Vous comprenez? Donc, il était tellement excité parce qu'il y a nous on peut faire ça, nous on peut faire ça. Ils savent qu'ils ne peuvent rien faire. Awanki, Heutugol Mako, ka conseil des ministres, o Arduno et figure Kanudo. Figure Woludo, il m'a stressé mon mapi. Quand tu as le premier acte comme mapi ni comme Mamadi Doumbouya, o wiunomo, Kanko, Bilavogi, yo John nous contrandi comme ministre Bebengoliko. Il y a 2 semaines, Mamadi Doumbouya impose une salle de VIP Mako, o inni a Onodono Bilavogi, ka Bilavogi yuri Saudi arti. Oyi Johnny, mito fala andu de contrandi, c'est-à-dire, ay conseil ministre no wadi. Kono ando i contrandi ministre beben. Non, non, non. Vous n'avez pas vu ça. Mamadi Doumbouya landiti Bilavogi. Oyi Johnny au gouvernement mado, mito fala yo be wadu contrandi ko be gollikon. Depuis be futi gollude. Bilavogi ay wola na madungo diwni. Parce que quand Bilavogi mo andi fusu wadaka. Hay hunde. Kala nodda do landa ala ko wona. Ande say ni ministre de travaux publics yo wala ne contrandi. Ande say ministre de l'électricité yo wala ne contrandi. Ande say ni ministre de l'élevage yo wala ne contrandi. Ande say ministre de l'agriculture yo wala ne contrandi. On no wata contrandi. Hondum o waɗata contrandi. Ande sa ni ministre d'affaires étrangères hay ambassadeur la kono watta contrandi. Mamadi Doumbouya ni ko be wadu contrandi ko be golli ko. Nata yalta jama contrandi honto. Awan kitao Mamadi Doumbouya ko on document taw habbino on dossier. Inno go be wadu contrandi. Joni on golli le bijetati. On landama ko golludon ko gondum golludon ko on dum waddon nole buiton wujji mbudi moyni ma 45500 wana mbudi on tigi beppane hakkundangi al jama e woldirane gonga ena wobbe ndardirde do be fo no fandi maddo ay $5000 e compte mum enen do fop wombe ndardirde ben do sanani be no indama $45,000 na mbudi ay samfara yanuma sala di ko mbudi wodunduda na gouvernement poro simi yimbe no wada on birdi lankirda 45,500 konto Ousmane Ga hande jama wondirane gonga enen anduɓe benka aduna ko ministre jo hombo français walla européen walla américain yoɓete 45,500 par mois hombo yoɓete ɗum e nder ministre ɓe ɓen fo hay salaire président hewta ɗon hara ko salaire président jo hewta ɗon 45,500 hombo yoɓete ɗin par mois hay ministre ɓe europe ɓen honto yiɗon ɗum honto Ousmane Gawal golli ha tawata hande mo mari 45,500 ino ɗo mi yiɗo feetu ko goneya ɗum namuɗi noon anduɓe ɗum ara ko beppale fus hombo heɓata ɗin par mois hay si tawi ko Bill Gates gollanta hay si tawi ko Obama gollanta ɗin wawi ɗeɓude o yimɓe nayo ha tatu gollirowo bandi yagal ko andako walla waɗo do piiji tawoji ɗire wa dina walla wujjowo walla waɗo piiji gonton ɗi tawata e watta e halde fimum kono jama on koma anda gonga e fenande hombo yoɓete ɗin par mois ya ministre do qui ne vient de rien lande ɗin piiji ɗon kañum wiya no min koni mais usa honto ɗi mbuuɗi iwi ayna ɓe tettay kaki ɓe transforma mbuuɗi mais ça doit être clair on doit comprendre aujourd'hui on parle de quoi on parle de l'argent Allahu Akbar ko ɗum Guinée manti penale no wela Guinée jo sa yi Guinée jo no jooɗi no wola fi $millions ji ɗi Bill Gates mari taway no kirdi il faut être au boulot faut travailler donc haray jama piiji gono ton koye jama wattu yila e maɓɓe nani woɓɓe no ton hakkille ɗen jooɗaki
hakune alla no wadi yimbe on be jindu dara no watti cionci arabe fetia yabe tunganda ko fetube donc dans ce sens kanko Mamadi Doumbouya hanki o tapu notable o yenni ministre beben parce que tout simplement ko yenni ribe wallahi billahi tallahi Mamadi Doumbouya a été trahi no yurmi dans ce sens Mamadi Doumbouya hollu no hanki ande makonden kinembe ben fami o wi yondum o yobe jonnu mo contrandi ko be golli ko tayala o inni bilovo gi contrandi ministre beben tayala contrandi zero jawra tippa contrandi ala Mamadi Doumbouya ko don andi il est trahi ko don o wi vous êtes des traîtres woko yimbe jamfantebe kon fenandebe kon yimbe tawobe c'est-à-dire o tetibe de tout ko don o tapita balo wi tido ala immédiat ta suudu woturu libe leydi o sonkani be wolani be gonga kan o inni kon fenobe ko yimbe be wolta gonga ko yimbe traître be vous êtes des hommes des intérêts on ni don kan ko Mamadi hande kadi o golli data e be do non Mamadi Doumbouya be afeni don non hey ko don non men abinoma partage la vidéo jama ko no Mamadi Doumbouya itirta Idi Amin hey donc ko haju ay ko dum ni Mamadi Doumbouya il fallait pas faire c'est trop tard Mamadi Doumbouya hande himo fala yo sellu dalen artu proprement parce que mo andi wawdo mo hande yaltinde problème la Guinée wo ko sellu dalen kanko tum hande Mamadi Doumbouya no andi hay karamo ko be makko be ngala nimo ala sadaka hay hunde wawdo ma sortude ka coïncida no wo sellu dalen enele jama quant à moi sellu dalen wadanta ma hay fus parce que amiji taki malgré sellu dalen ko neddo yurmete do wawa sellu dalen ko wadda mo kon do fop mo wawma dandude parce que kanko o jogortama hakkille maden walla jikku ma bongungun kono antigi Mamadi Doumbouya andi hande ko toñuda kon feƴƴutu acharnement mo wadda on hay wonbe be mbawma wonbe inude vive Mamadi Doumbouya hay ben no andi ko fenande woni wolude parce que kanta esiya be jentoto oybe wonnobe wadde do bebe diyo moni ko fo ay gonga kambe andi ko gonga oybe deddini ke hibe heditade ko mi wonbe kon wolante parce que ande no wodi wiwnobe tapay ko sare ndare tapay ko sare jente pay ko sare ko ni walla ko ni kono hey hay kambe be jentoto parce que be andi ko mi jonnata ko source claire mi andi no kadi mi wi ala Guinée jo fewndo do suso wadugol nyande wo video jonna on info la ko do poy yimbe ben jento tawanu yaadi e nendi hara na hala dun do fillito dun do hara ko clair ala hay media ji di ronko hay media ji di ronko hebugol siga y a des personnalités sénégalaises qui me demandent mais l'enfant là d'où vient de ton esprit je dis j'analyse tout ce qui passe dans mon pays je prends mon temps et je donne la sincérité Mamadi Doumbouya hanki ma pundende o ma pinden o arika conseil des ministres o wadi minute jowi te o wata joda gol jama tumanda da tawda kander gallema sina redu do fattu o ko wujjudo sina wujjudo o ko fokkutudo kaso jama aray ande no don ay ko jatti sayre bi nyundu hakkun welandu ko bi nyugol hakkundani alla ma pundende Mamadi Doumbouya ma pinden no arde no joni no hibe fala wadde sambula e yugol jama yo sellu dalen ngoto yo sellu dalen waduni yo sellu dalen waduni mi andi na on sellu dalen kanko ko laamu woni dabbude laamu walla ngu leydi ndi Amadou Dia la nguroma ko laamu laabungu sellu dalen woni dabbugol sellu dalen andintinni non kanko o warata goddo so laamu kono o wawata wiwgol be warata yibbe yibbe mo ben ça c'est clair kono kanko sellu dalen o andintinni no Guinée beben o warata hay goto o wanata sabu yo goto ware fi yo laamu c'est-à-dire o wi non kanko président sellu dalen o dirige ta cimetière jonno ngande Mamadi Doumbouya y a pas de choix
andite moƴƴa mi haala ni non nde yewtere mi wi on toute une personne qui est élue par des coups d'état il sera dégagé par des coups d'état bien entendu toute une personne so ƴetti wano Thomas Sankara so ƴetti hande wano Alpha Condé en personne so ƴetti hande wano Bagu so ƴetti hande wano Yaya Jammeh so ƴetti wano Mohamed Gaddafi so ƴetti hande plusieurs présidents africains laamoɓe ɗon so dari wano Sénégal ɗo no ɓutti hino laaɓi ha hande a nanali opposant de Sénégal no laamori coup d'état jamais plus jamais tu veux pas voir ça yimɓe ɓuylande to ko ɗum waɗi Sénégal no golla Sénégal no moƴƴina non kamɓe ko leydi maɓɓe ndi e yimɓe maɓɓe ɓen intéresse ɓe saari Sénégal ɗo hiɗa mari mbuuɗi hiɗa laaɓi ala fenande ɓe jonnete kaydi ɓe yeyama terrain darna arondo to sundu nattora a yoɓata courant a yoɓay yimɓe ɓe yeey o Sénégal ala ressource kono woni ala leydi ndi ala ressource hakkunde Allah Sénégal ɗo sa wonay ɗo hande eyno ɗo machine um courant makkum a yoɓay ɗum ɗo kombo hottanta ko etta on laawol maɓɓe ngol moƴƴugol ngol jas sa yahi ka aéroport ɗo a yoɓay no waɗi route à péage ɗa sikkude ɗum na ressource jooɗo ɗon sikka an awa ko innugol lagine no mari kanŋe lagine no mari jaman lagine no mari pastiki ɗum fof ko penale min ni o yo yaltu e ɗum leydi ndin no riisi onto leydi ndi riisi ko fenande moynima lagine no riisi awa risar lagine on ko beppale fus ala ko lagine riisi par ce que ɓe ala progrès hay fus hande lagine hay basalle ko yoɓe soodu na lagine gollata hay hunde min numa hay remuɗa mango ni lagine ɗe fof ɗe bonay waɗay baade awa Sénégal ɗo woynima ressource ala on tigi fenanima ɗa andi ko vol de jelu Air Sénégal mari campagne Air Sénégal o ɗon andi ko avion de jelu ɗon andi ko avion de jelu campagne Air Sénégal o jogiti fewde ɗo ni ɓe darni nayi ɓe pentirde ɗe ni ka aéroport ɗo ɓeyni guerayde ɗe balɗe ɗo yiyom donc moynima Sénégal ala progrès on tigi fenanima nan beppale et puis son dari wano o joueur de Sénégal ɗo wiɗo wonanta fenande i fewdo ɗo ni ɗon joueur ɓe maɓɓe ɓen taw kamɓe hay neɗɗo leydi maɓɓe ndin sa woni au niveau international jawdi ma ndin ko heɓuɗa ko a wallay ɓiɓɓe leydi ndin forcé c'est ça énorme na hande ya wonu payku sare heɓa jawdi tawata hay famille ma o ñamata fus rien hay batte hum sa ƴetti hande wano Sadio Mané i hoɗo maɓɓe ngon fop village maɓɓe on fop hay Sénégal ka capital ɗo Sadio Mané no nafi hande sa ƴettiɗo mi wolana on ɗo joueur ɓe ɓurɓe ɓen huɗede e nder lagine sa ƴetti o wiyeteɗo Nabillahi Silla konnugo golli e nder saare Conakry nde honnugo golli na l'école na ndiyam sa ƴetti o Boulaw Jorege Manjo wiyeteɗo Takanazayon siɗa ɗaɓɓude Foussa Bagui e Dekkoɓere Fimadorogo fotte Takanazayon be pale wona oɓe wiyete ɗo Azaya hande na centre de culture o mari na l'école honnugo waɗani lagine ha koɗum si ɓinni o récite art ande ndaare ɗo wano Wally Seck ndaare ɗo no yur lagine kala sa dariri ka culture a tawi ko ɗon ɓe ɓuri wonde bepperiɓe ka gouvernement ko ɗon ɓe ɓuri wonde layifuɓe kala ka darirɗa lagine a tawi ko médiocre kala ka darirɗa e nder leydi ndin a tawata ɗon no marché hande min Paykou Sarr ɗo komi blogueur jo ɗo yo guinoyemɓe ɓe walla mi wona wa apuccu walla e nanditeɓe ɗum nona ɗum ɓe watta ko andi toon ɓe hakka no ay tum Paykou Sarr ko gonga woni ɓe wowladde ala ɓe welde woɓɓe yakoye ɓe yawɓe yoɓa mbuuɗi ɓe signala pasan on ndaren gañanendi ko ɗum woni esprit guinéjon c'est des personnes qui sont tellement awata famude ɓe woɗo ɓe wayi quoi awa jama lagine on marsata ɓawo selludalen ko ɗum kadi mi halanno marsata kala arɗo ɗo wi min naali ay ala ko feƴƴata si selludale laami ke feƴƴi génération keso no wawi arde kono hay goto wata arde jiiɓita ko selludale golli gollagine personne on peut pas effacer cela donc avis maɓɓe on c'est très clair non koko laaɓi jama c'est clair guinéen no añani billahi wallahi tallahi le guinéen guinéen ɓe gono to minnuma non c'est des jamais bien
c'est des jamais vu ça yi da wala no be gonga ay wobbe no ya traité lande tout haray fusmi wada rien absolument binko ala gandi mimbe mi halanda be ko soit c'est l'état ou des personnalités que je parle hara anda andile ko mi woli ko wolande be ko gonga anga sustalde dum tu viens tu me traites de tout quand wadi des fois j'ai pas envie de bloquer personne vous comprenez j'ai pas envie de bloquer aucun mais des fois je mets seulement certaines personnes dans les rails parce que aduna faut atama yidude mais chacun reste comme il est quoi en fait. Chers compatriotes, hande no Mamadi Doumbouya on m'a piqué. Engartu de non est sincère. On m'a piqué lundi. On m'a pinimo. Il me fala yo selu dalen artu. Il me fala yo selu dalen artu kander lady lagini. Donc o hollira woni direct. Il me fala yo selu artu ender lady lagini ni. Kono enen den andi be yida selu dalen. Be yida mo. Kono non be anyiri mo tout simplement parce que himo gaina. So hendi ke ande lagini ender 2 ans yido wondara itawa lagine fokiti dans les voies de développement. Undong ibe andi. Hibe andi hande si pullo futa lamiki. Futi ki gollu de lendi. No ara c'est fini. Kodumbe wadi kaberne bere c'est fini pour eux. Maintenant, pour nous déstabiliser, c'est casser nos maisons. Tawata hande ko sellu lami et ndel 5 ans wondo dongo fo ara ko rectifie gol. Parce que hande si be ari be libi ciudi fulbe ben fo. C'est-à-dire ça n'arrive à la objectif. Hay hunde ko be woni libirde ciudi. Bien entendu, kono hande be andi be ala choix ko ma sellu lamo be ndara tawno be bonnira lendi fop. Ça c'est leur objectif parce que be andi il peut plus empêcher Cellou Dalein de devenir président de la République. Il peut plus. Maintenant leur stratégie hari ko sendi ndirgol taw jama wada leddi be tawi dum do marchata parce que siga men no ga wonbe yewtude sensibiliser jama ande be dan ni page di buy so ndari page di bus be dan ni kambe taw min non be ronku taw kon ta law ko be fere hande be dan ni page di bus fita jama on wowlu ko woni kon feddude kaledi min hande do reni ay journaliste be ben si be wowli ha hara directeur radio no ina to ndare ndende Aboubacar Diallo journaliste don fuɗɗi wolgol gonga tumo fala déplacade nango ya hundu ko journaliste jo hakkuda wada woni parle pas calme-toi publicité jama do hawni billahi ndare tu émission Miriadoro ne ka ko Mariador si be fuɗɗi ke halde go konni gongaji din ay Aboubacar no hawto to stop la minu jera si kan nun no hono andiri on bulaw jodom on nongo jabata goy awola tola kelen hakunde be jabata parce que be andi si be woli donc be woli wo ja nde be tipolo aray sori hocci be nabori joni ko be wadirta don émission ko parce que be susta bitonon si be noddi goddo ko yo wolu ko be susta wolde ko dunde jande la ngedi todo Miriadoro beya dumajo RPG honno be mari ko be wolta fus parce que on habbi to woli na be kon susta wolde ayande be nodda be habbi to kambe ko be huli ko be lando madum hi anko no wiuda e dum mi si ko min jabota parce que ko gonga journaliste no doit susu de wolugo ko woni ko feddude kono imamu on ligue islamique on journaliste on artiste on fo puno waylo ndiri no ko huda ala susdo wolde gonga awala gonga tumbe nan ko maison centrale si alla jabi e puis kadara be kambani nde be feroma nder tombe nay goto yaltintama do nde be nabe maison centrale si be jawni mata ko pick up salopard ni odum be yata mato ayal to ya tawa ala ko susda wolde awadama Mamadi Doumbouya hande o falama yo Cellou Dalein ngoto e nder leydi lagine ndi e min non ko mi torto président Cellou Dalein yo be jokku procédure ji mabbe di lagine taw yo be accitirni taw lagine biye ngantandi yo be terto lagine ya to ngandara na hore mum
yo présidentiel ludale acidi la Guinée taw e Mamadi Doumbouya andi ala ma be si continue ni be noddo ya présidentiel ludale be na yaro jetta lamungu parce que ça ronde que donga ngala to na ta pitay billahi wallahi tallahi tu vas le mettre à terre ça ronde que dongal tawi ato una tangal a walli nay hande woni maninka woni soso woni forestier fo no andi ko selludale woni solution meden o jonno si be jabani dum be jabani famugol be jetti en aybe be libi cuudi meden dim parce que ande be rado to woni flagrant kadi be bandirabe men fulbe be duama wattande yila e men kono sa haali ko gonga non e mi ala e fu ko mi jonnaw kono jonnudo ma wasa nyami be gollete golle bonde be bandirabe men fulbe di jakkoji naati e leñol men ngola joni teddungal ala joni ni jakkoji di naati e men e leñol men ngola e wigol lagine c'est une famille awa be bandirabe men fulbe luttuɓe acce respectons dignité ji moɗon de sina ɗum hande pullo aybinama e nder ndi leydi on andi honde nde yawre fuɗɗi ko si tawi hande ƴakkoru woni ministre o gera debbo pullo ko faala ɓalejo ko beppida o ko beppida mi yedda Maroc kono Mauritanie Libye Algérie Tunisie on no wiyete Égypte ko beppida ɗa o ɓalejo sustade debbo naare sina kanko wino faalama hakkudangi Allah min wowli mi wi so yi aduna on ɓe sustanare ɓen ko rewɓe arabu ɓen woni jaɓata wonɗo o ara ampora ɓe wa bareru wallahi billahi tallahi ko c'est à dire e nder leyɗe arabu ɗen ber komi yahi toon ko feetuɗa o ko hanɗuɗa o a susta wiwde debbo naare miɗo faalama debbo naare noon no wawi arde wiya no faalama yawon bonon hara ɗon suuɗi kono e nder lagine hande a yi'ay maninkajo no iwrike iwri o acca cousinɓe makko ɓen o acca bandiraɓe makko ɓen et puis kadi ko ɓe ardata ɓe wiyama no lagine c'est la famille min so wattani ila min jaɓata ɗum awa jama sen wattanali ila ɓe juwinayi filɓe jiwɓe fulɓe ɓen piiji ñande goo ɓe yaltina tawata en susta wolude hara yawata a defandude hakkudangi Allah hara asusta ndare wano ka Esther e Tamba ɗo honɗum wawɗa wowlugol hay susunoɓe wowlugol hande susta aya wola tumɓe sokoye honɗum marɗa ko wowla nene ummu wawa ko complice nene ummu wawa ko complice hande min pay ko meral fataralla ñuro nene ummu wawa ko complice jaja ummu wawa ko complice korboya kanko o yii yurmende o tawi ɗum ɗo welalimo o wi yehi dartoɗe wallen o sonnajo wonɗo fesude ay ɗum marsali hande ɓe sokoyi korboya no ka kasa nene ummu hawa no ko yaasi e ummu hawa e dina lagine kan e laamu lagine ngu ɓen ɗon no jindude korboya hande o toy ka kaso fo yii korboya hande no ka mbabba awa bandiraɓe men fulɓe min taw darande min kam jooɗiɗo komi silbateri fewndo ɗo ni mi jomba mi ala ɓengu mi ala fiancé wiyaɗo ko on kono jama ɓe bandiraɓe men fulɓe ɓe duwama wattande yila tampere noon pullo fuuta tampa hande no fanɗi pullo fuuta walday ɗum hande no fanɗi pullo fuuta mo ala compuleji ɗiɗi ha tati kono si tawi hande maninkajo aray ampoma jonnama 500 000 forestier aray ƴawa e hoorema o jonnama 200 000 300 000 a baba menen si men woli ɓe wiya hon ɗum hare konton men woni menen joni noon ɓe suusi on ampagola ɓe sansina on hay religion hay position sustan eƴƴude a wolayt on wolta a wola tumennama ko min e jajama woni ni fuuta ko ɗon piiji ɗin fuɗɗi bonde ɗon piiji ɗin ko ɗon leñol men ngol fuɗɗi jiiɓagol taw par ce que e yalta e ɗum o wiwgol lagine ko famille yo ka joni ndaare tum e suwa e pornographe e hoore men eɗe balɗe billahi wallahi tallahi tawa ala ko ola e
dara tawa ko jajama kono he asusta wolde parce que so jetti wano ka baydi e ngandi ko wolano kondo Esther do piji buino feddude tawata hande susta wolugol hande sa jetti be wi wo rewbe fulbe ben no laba buri rewbe fop kadna do ha hi be wi wore kambe tigi be wolay be les femmes belles sont très belles hey Johnny non si taille c'est les femmes belles qui est très belle qui est traitée de n'importe comment mon frère c'est fini hein. C'est fini. Les rêves avant, c'est comment marier une fille peule. Hariko dum walien. Hariko dum walien. Rewbe fulbe be ngari goddo sustabe argoluya. Hey, mi do fala ma. Do fala hari manin ka jono susi dum kono hande. Yaw jo da hotel Sheraton. Pull mo yida ono beppini peri ki tokki peda. Ko sendi dirtabe Amerique wo ko sibe woli pula depi be wattane ma. Je parle français en Corse. Je parle français en Corse. Hey. Awande hande don huude men hande debbo pullo huwiyen hande dare do este ko huwiyen kon pullo fuuta susta wolde a wola tun ko maison centrale a hino tombuy goy dun yaltali taw kono be yaltinay hay ko fetti kon du bay yalti hay ko nyande nyami ko wolama jonno si tawi kadi hande si buri Esther yalti do haray dun ko nambara e piare en gaynali a bandiraɓe ami jeeji on yandi mi ala komi hokkora on kono accireni de son accirali ni haray hakkundange Allah men fankay woni en fankay woni net men deƴƴa hokko parce que a yeddata ka Esther ɗo ɗa wawi defandude a susta defandude a susata defandude few a wowlay tum ɓe yama elle maje elle responsable kono wawda buri don fo siriya besoin ma wala afanka mi wala no non nene umwawa mi hey menen ko ala me wallirta kono si tawi hande nene umwawa no andi fidi piji do don dekkira ni kadi lanni hala kan haletake awa pullo futa mile faale aduna tampiniye billahi wallahi tallahi faale aduna mijo innugole c'est-à-dire hande mo kala no faala doginde auto wi jani hande mo kala no faala galle wi kono en andi aja darnugol galle heɗata en liɓenede hande buy doguno fi darno galleji ɓurɗi ɗin piita mayɗeji hande pullo futa ko doguno yaari Amérique ɗaɓɓi mbuuɗi woɓɓe koye restaurant ji woɓɓe ko otoje doginta woɓɓe gollay woɓɓe danko ronkuɓe ƴetta ɗi mbuuɗi adda lagine darna bimbi weta daraka Facebook ɓeya suudu ma ndun no siifa andum bonna hakkil duuɓi jelu rewɗa honno gerduɗa darnuɗa donc andi fi mili adna gatta donc an andi kon noye ɓiri torki Allah fatiki Allah yo Allah surru en yo Allah dandu en wirtere yo Allah dandu en tawata ngol leñol men enen sayi o sayi ko ni yarata yo Allah sanjan en sabuna comment non sanjan si sanja de donc piiji ɗi no hawni ha no hulɓini musiddaji amondi landarde iɗen artude noon e yewtugol fi actualité ji leydi ndin andintinnen jama on hay ka gouvernement sa ndaari a tawi yimɓe ɓurɓe ɓen huɗede ko fulɓe fuuta ɓen sa ƴetti hande wano Ousmani Gawal jama wano Ousmani Gawal o pullo fuuta o wi'i min ko ɗum inni na o pullo Ousmani Gawal mo sikkuno ɗen hande si laamike walla artike awa pullo fuuta o fittanay pullo fuuta gonɗi ndaare hande ko Mori Konde waɗi e nder Farana ko ɗum woni ɓiɗɗo Mori Konde ko kappere kono wallahi ko waɗi kon Farana yejjitantamo ɗum billahi wallahi tallahi ko ɗum woni ɓiɗɗo gorko dimo anduɗo way yimɓe am ɓen ala ko ɓuraninmi ɓe hay si fus ala ko mi waɗana ɓe na Mori Konde yaya Farana wi suudu liɓetake nder Farana Ousmani Gawal fempo ka médiaji fewta fulɓe ɓen o wiya jama tous les domaines de l'état seront récupérés fi biyengoyi fi mbukoyi ko ɗum Allah wirtay mo sonde o Ousmani Gawal wawa sondu wiraydu a wawi wanu cam min alamma Ousmani Gawal wallahi a wawi Muttaru Diallo Ousmani Gawal e teddungal e nder leydi lagine lannanimo ndare jama c'est des exemples très frappants Mori Konde ko hélicoptère o ƴetti o yaya Farana o yaray Farana ɗo suudu liɓetake mais bien sûr
Ousmane Gawal no wawno wawlude ɗum Bassirou Diallo et puis kadi ndaron ko département ka Pullo Fouta woni Allahu akbar ndara ministre de l'aménagement des territoires on wiya ministre de la centralisation et aménagement de la territoire on ɗon wiya kañum cuuɗi ɗin liɓetaki ay ko ɗum woni pullo on no boni ko manin ka jommo ko ɗum waɗi jama o innuno layo Ousmane Gawal démission o jaɓali joni noon ɗo hande si ɓe inni ko Ousmane Gawal woni saabu cuuɗɗin liɓa on to yaltirta on bo mari mo wowlana so wi kadi wana ɗum ɓe meƴƴoyamo ka babba donc ɗiɗo piiji holli c'est tellement grave Pullo Fouta hande ɓe watti ɗum ɗo weteɗo neɗɗo mo ala guite c'est grave ça c'est grave a wolati ɓe nama commening c'est mon grand ɗo waɗi grand ɓe a duwaka noddude grand parce que c'est pas des grands wonugol grand wona yawgol leyɗe porto wonugol grand ko ka hoore ka matière taƴaɓo goto golline hoore fenande c'est pas bon donc CNRD piiji ɗin fuɗɗike jibagol e Pullo Fouta no hande en andi enen en ala daɗorde hay nokku a wola tumɓe nama ko justice yon ɗum justice fenani kon ɗum woni justice lagini ndeɗɗa ɓe wolanama fi justice hara an tigui ɗareni justice ala mais tu n'oses pas de dire la vérité tu n'oses pas de dire la sincérité mais il n'y a pas de justice en Guinée on parle pas de justice bien haray Mamadi Doumbouya ande kadi en wawata fijudugol e makko jaliden e makko ɗum ko en jalede e fijundaru ala hakkunde men ɗum lanni ko wiyete kon semblant en alda e makko semblant Mamadi Doumbouya e Pullo Fouta semblant ala sama kala ala hakkundeji men mama laaku e jonnidiro juuɗe ɗum ala hakkunde men e Mamadi Doumbouya ɗum ɗon ala hande kadi kaw arno pet le 5 septembre en sikkuno ko neɗɗo moƴƴo kono tun ay o holli en ɗi piiji ɗo taw ko mbolla noddude ɗum allo e o watanke rompude ɗum ɗo go terte Mamadi Doumbouya en ala semblant hande kadi e fe makko en jalantamo ɗum ɗon pullo wowli fanki Mamadi Doumbouya ko gaño men Mamadi Doumbouya hande libéralie o ɓurtu en soñjude wallahi si Mamadi Doumbouya ɓuttinande en ara o liɓano cuuɗi meɗen ɗi o ari o yewti fi transition laaɓuɗo Mamadi Doumbouya a wonayno e nder lagini hara yiɗa teddina kono fima jaasi andi on to jaasuɗa kaka sikkuɗa ɗon ɓen nelɓe ma on clam mo wonɗa e mum s'il vous plaît allo mi yaltinago numéro ma ka public ga adna fo noddama ko on boni ok jama on yiyay parce que sa faala sansogal kisa jama on noddete parce que no wodi yimɓe ɓe faala kayo piiji mum feƴƴi ɗo mi hande kadi mi pagayata parce que mi waɗiraɗo fi o goto nodda Mamadi Doumbouya a jaasay e nder lagine pour toujours je vais te dire cela ça soit clair pour toi ɓe jaasinte fima fanɗa yande kadi e nder leydi lagine ndi hande ɗa wawi wa simple citoyen ça je vais te le dire et puis ɗo kadi sa renaki ɗo ko ɓuuri fanɗude a yaray wa hendu par ce que mo falɗa on jaasingol hersina on wana ɗum wonno ka ɓernde makko a sikkuno ɓe puusuma e clam mo wonɗa on ya yaw humiliya selludalen yore fenande o dogi o yalti ka suudu makko ton parce que ko ɗum woni on dogimo ka suudu makko yawɗon jattuɗon e hoore tooñe en jaggu e arrogance tiyagal asikole ɗum yaray ni asikole ɗum landiray ni tu penses que ça va finir comme ça no sikkole ɗum deƴƴiray ni ça va pas finir comme ça sa Alpha Condé ko ni yaari ko noon yarata yawɗon e hoore fenande lagine fop du monde entier a vu ça accernement e tooñe ko waɗɗon kon ɗon yawɗon yaltinɗon mo ton faala ɗon mo hay liɓudude sundum o yalti o ɗaɓɓi ko wona hande sina fi miiji taare selludalen no mari no wuurira ha maya hara hay fus musalimo hara hay o woɗali fi lagine o selludalen ko lanɗo ko yurmede Guinée hande selludalen ko ɗum piranta fi yentere
Pour quelle raison? Hande si ko mbudi selu dale no mari. Si ko yimbe mo mari. Teddine de lede janana de mo mari. Sina fi mi gitare selu dale wolta e fi lagine. Mo wayi wuru gol e nder Sénégal do ha c'est-à-dire ha o maya tawata rien ne lui dérange. Hara nyande o yewota ko nde nyande fi makko buri hittude. So yande do mapi yo artu selu dale peut rester ici durant toute sa vie. Hara rien. Mais fi yurmende lagine fi o lagine hetto anda bonere moƴƴere ko fi ɗum tout juste ina ɗo hande seldare no mari no wurira de hakkude Allah billahi wallahi tallahi kono sa ndaari a tawi accitirgol ni guinen ɓe ɓen no yurmi e jungo bandi. C'est pour cela il tente pas laisser sina ɗum sina fi yurmende mum hakkude Allah seldare no mari no warrati na mum selludale wana pay kun sare wana kasori fofana. Il a comment faire sa vie. Mais dans ce sens, ça y a des ben no via. On doit les dire, Guinée, papa. C'est le dernier noir, c'est des avions au Calagine. Billah, wallah, il y a des peuls en Guinée, tu peux acheter une vol, offrir aux Guinéens. Mais il me ben wata, parce que vous n'êtes pas bon dans votre cœur. La Guinée connaît, diamant loup tirta. Ok, Mamadi Doumbouya, je vais te dire. Be wonbe baawma don hanki a sonkanibe a traitibe de vauriens, a traitibe de traîtres. Et je t'avais dit, celui qui a trahi aujourd'hui va trahir demain. J'avais dit ça en bon français. Asikonomi aini. Dainama. Mo jamfike hande jamfoto jango. Kodumbe jamfoto do kobi jamfante. Celui qui a trahi aujourd'hui va trahir demain. C'est clair. Be wonbe baawma don fop c'est des traîtres. A ettata do mo trahizali conviction mu. Be wonbe do fo c'est des traîtres. A kontay wonbe don bentay c'est des honnêtes. Tout le monde c'est des traîtres. Ala do ngande. Be wondu da ben non fo ko jamfi be Alpha Condé et jamfi be Cellou Dalein. Ko ben tout wondu da. C'est des traîtres. C'est pas personnes qui sont bons, c'est des rancuniers. Donc quand tu gagnes andi be wawata ma wallude ko fenande. Toi-même tu es au courant, c'est des traîtres. On t'avait dit. Joni non do hayuda a sanzaibe ko don no woni nambara awa il faut te préparer awa da blende wal jogoda nani Mamadi Doumbouya da boy kasku wal hipoda saboda mi hala ne hunde wotere ayni a wada renouvellement de gouvernement afu itoto wadugol gouvernement kesso ah baba ko benata ko ngajo bondo no boni si jemma boni ko bombe dido yidi Mamadi Doumbouya si damo ifere elmin Idi Amin ala immédiat elmina Idi Amin elmina Amara Camara ay bala samura fankino ka il attend le temps, il attend le moment. Hande si don wattani la jama bala samura mo jogiti arrogance jano kono ko yaya o tay Mamadi Doumbouya va l'y traiter. Il reste dans son camp, il attend les bons jours. Hande no way fewndo doni kanko bala samura mo wa finto di finto soppi ay ko limosa o tay way sirma be limosimo o tay way sore kilali ko buri fandude be ittaymo bala samura depuis donc himo habbi a fewndo do kon mi fala on halande entre bala samura no wa Tumba Diakité et Dadis Camara. Je vais dire ça. Entre bala samura et Mamadi Doumbouya actuellement, nous avons entre Bala Samura et comment on appelle, et Oya Honno, et colonel Mamadi Doumbouya, nous avons fait un donini, ka ukondira ka kang Alpha Yaya, Hazan Kulo du PV, oui, quand nous avons fait la nomade, Dadis Camara nommé mon chargé de garde présidentielle. Pourquoi je vous rappelle de cette histoire-là, fille en femme? On sait donc, Dadis Camara itti Tumba Diakité protocole garde rapproché Macron o watti o wiete do Makamboy o ƴetti Tumba Diakité o nabi mo ka kan Kundara on kan wiete do fendo kam Makamboy won takko e hôpital Donka on fo no andi ko don be wari Makamboy a fendo doni le haut commandement de la gendarmerie on kanko woni Bala Samura fendo doni himo habbi nyande wotan
Comment on habille? Mais lui aussi, il sait qu'il est trahi. Arrogance également qu'on a lui que Kassare. Maintenant, il ne veut plus donner son énergie pour Mamadi Doumbouya parce qu'il sait qu'il attend des moments pour être limogé. Et si on a une opportunité, sauf finalement Mamadi Doumbouya. Idi Amin, c'est une personne tranquille que Mamadi Doumbouya ne connaît même pas bien. C'est une sorcière très grave. On a approché de Mamadi Doumbouya, Djemma et Nyalorma. Quand Mamadi Doumbouya Nyamata, Nyamata, tellement que Mamadi Doumbouya Hulimo, des fois, Mamadi Doumbouya, qui n'a pas quand des restaurants président Stone, Hara Oyal Tata. Vous comprenez? Hara Oyal Tata Anderton. Dans ces stratégies, les Guinéens ont compris Kanko Amara Kamara, Kanko Idi Amin, mais dans une forme de clan. Et donc, il ne faut pas renverser Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya a changé son stratégie. Il a gardé les Makoubouy au renforcer. Il a Kanko Mamadi Doumbouya. Wata Ojaku Seydou et forces spéciales. C'est ton seul sens. Ta jabu koi pai koi won koi baoma don se donde. Son se di be ibe adante goddo gobe tapete. Et je te dis, be do sa journal be ko yonata ko kambe tigi renversatama. Parce que actuellement, tu sais bien que ça ne va pas à l'intérieur. Entre toi et ton gouvernement, entre toi et certains jeunes des forces spéciales. Hida Andi Hande Wano Ali. Tu sais que c'est lui qui contrôlait, il était la deuxième personnalité des forces spéciales. Hande a été un affaire que Mogegedu. Sauf que, kui était comme hacké, ben ko wati comme ayaw da jodi da, ça traiterie ben n'importe quoi. Attends le tour de ces, attends ton tour. Ça viendra, ça sera comme Alpha Condé toi. Parce que Hande, yon la bani, post un sa fa la julir. Ils vont te renverser. Ça y est, da sakinda de da mapi. Fita manifestation wadu. Da andi Guinée bebe no andi. Ni. C'est manifestation wadi ko buri fandude. Be lu potoma. Antiki da andi no. Ça y est da mapi ya afala ka manifestation wada. Parce que da andi si jama ko dum be abbi. Minna on do jama mi hal na on. Coup d'état mo be fala wadde on. Be préparer mo ha mo i. Mamadi Doumbouya était con. Très têtu. Hande be eti tao be waddindiri Mamadi Doumbouya et legnol pour le Fouta. Fop. Il choudi ko libado ko manipulation. Mamadi Doumbouya wada. Manipulation jano. On l'avait averti. Hein? Be manipuli Mamadi Doumbouya be waddindiri mo e full bébé parce que ben ko full bébé soutenir mo. Manipuli mo. Na ande ay pour la goto fala kan mo. Dun don gasi. Be manipuli mo fiyo choudi libe e ko domaine de l'état. Lundo liba hata ikanko Mamadi Doumbouya hata marsata oyo arrêté be manipuli mo yo wadu piji di wando wawa tawan gol innugol ini geray suudu ini geray siteji ini geray ponji mo andi o wata wadde andi be wadi mo andut be waddi ndiri mo soso ben be jetti uniteji din soso wano ali be waddi ndiri mo mabbe. Hande kanko yali be indirta on don be yaltini my force spéciale forestier ben be etiya be waddindiri moy Mamadi Doumbouya hande ndare wano Michel Lama be jetti on be watti mo fetudo waye hande Mamadi Doumbouya ko kanko e hombo wondi hande na gouvernement ko nomi kon wana Guinée en beben wana force spéciale hombo hande Mamadi Doumbouya mari wana communauté internationale hombo hande Mamadi Doumbouya mari hande ko mo janimo simo wada barki tawi mo nande ko mi woni mo ko wolande do yo wonu trop tard ko doa wadugol ko yaltugol o jonna dire transition urdo yawde o favorisa selludale fiyo haju makko moƴƴu yeso so wi non ko cancre il est prêt pour mourir na Guinéen be yaltama ya defi makko kambe tigi arata sofina mo tawale no yurmiya parce que ko fokkitani mo kon no buri mo puissance no buri mo dole donga ngolo fokkitini ngal o ton ta il est encore petit pour ce cas de la Guinée. Dans l'affaire de la Guinée Mamadi Doumbouya est petit jonno ngandon ka fokkiti do hani taw la Guinée wadana ka sanction wada c'est-à-dire la Guinée taw ko yoton do no satti sa tali taw parce que nini do hebude
tuma non ko heboto kon fof tawi heɓori wo kara han par ce que on andi si ɓenni frontiére fermata aduna ko woni yarata librement vous comprenez e ko waɗi kane kadi fewno ɗo ni américain ɓe ɓen inscrivi piiji tawɗi fewno ɗo narcotrafic wonɗon feƴƴude lagine ino arde memminagol par ce que ni dépôt ji no wadde narcotrafiquant tiiɗuɗo no feƴƴude nder leydi lagine ndi billahi wallahi tallahi narco on no feƴƴude e nder leydi lagine ndin ko tawata moƴƴana communauté international o bien entendu e sa dari hande CEDEAO union africain ko ɓe wawi ko fawgol lagine embargo wawa maali jama on tampa population on ɓitto voyez ɓe ninsita ko ɗum ɗon CEDEAO wawi donc dans ce sens Mamadi Doumbouya ko moƴƴanimo si tawi ko woni ko wiwde mo yiɗi guinéen ɓeɓen ko gonga yo organise élection o kitata wonu trop tard so waɗali ɗum o inni o waɗay ɗo 3 ans 3 mois ko ay 3 mois wattano gasa ara ɓe wayde timo par ce que mi haalana on il y aura des étudiants qui vont se manifester il y aura des fonctionnaires publics il y aura des militaires qui vont demander leur salaire et c'est clair hande objectif fus ala leydi ngala vision fus jonnon ɗo komi toroto guinéen ɓen on andi si coup d'état waɗi ɗo ko hunde wonoyore grave watta kadi ko ɗum woni moƴƴa ko ɗum waɗi mi wi Mamadi Doumbouya taw jaɓu ɓe waɗamo coup d'état si ɓe waɗimo coup d'état e hino ko aronoyta leydi on andi si Idi Amin waɗimo ɗo coup d'état Idi Amin aroya e wiya kañum kadi waɗa 1 an 18 mois fi transition on andi Mali ay sattiya ɓe wanno faux coup d'état o joɗiti jonnon ɗo si ɓe waɗi Mamadi Doumbouya coup d'état ko ɗum andirto maninkaɓe no boni goy ça je vais vous dire ça je vous casse pas ça quand ils vont faire un coup d'état ɗon andi déjà Mamadi Doumbouya o waɗi bientôt 9 mois 9 mois woni arde ɗo ka ko 10 mois dans ce sens si ɓe waɗimo fewno ɗo ni coup d'état c'est très malheureux très dangereux pour le pays parce que fewno ɗo ni si ɓe waɗimo coup d'état siko Idi Amin waɗimo coup d'état e nder ɗum ɗon taw Idi Amin aray taw convaincugol guinéen ɓen wiugol on hon ɗum wiugol on cuuɗi fulɓe liɓa ɗi fop min wattay ɗi fulɓe ɓen duwa kadi ɓanede pullo e maninka ko ni sosa e ni kanko ɗum o ardoyta par ce que hande ɓe rewi reweteɗen fop ha ɓe waddidiri Mamadi Doumbouya guinéen ɓen fop c'est ça qui m'a fait mal avant je vous le passe là je l'avais dit ça dans une vidéo à Kindia donc e hande ɓe kaɓe waddidirimo yimɓe ɓen hande ni si Mamadi Doumbouya luubama ɗo komɓe woni weltotako fo weltoto fop weltoto woni forestier woni soso woni maninka si Mamadi Doumbouya luubama ɗo ni guinéen mbuy weltoto ayi jonnon ɗo si ɓe waɗimo coup d'état haray no woni grave parce que aroyowo ɗon on kadi haɓɓitoto waɗay 1 an 18 mois ɗum wawoyay noon on waɗoyowo noon coup d'état ɗon ko yo andu wawoy tawa Sékou Ba Konaté par ce que ɗon andi ko sattuno ha tawno ko obligatoire ko ma ɓe tappa dadis jonno ɗo si ɓe tappi tum pour l'intérêt de l'Occident si ɓe tappi ɗo Mamadi Doumbouya ko goɗɗo ɓe joɗɗinoyta si ɓe joɗɗinoyi on ɗon onon kadi si aroy tumi impose to aray c'est très clair oɗon noon minnata Mamadi Doumbouya taw jaɓu yaato ɓe tappi ɗon dadis ñande goo ɓe accantamo ɗon ko wallahi ɓe renversani so dari hande kamɓe koye ɓe fuɗɗike waɗugol campagne falaɓe wadde coup d'état le Mori Condé ko nanditata e ɓen ɓe fuɗɗike waɗugol campagne par ce que hande ɓe natude waɗa sensibilisation ji fenade vous comprenez par ce que si waɗoy ga pom onay kamɓe ha ɓe winota cuuɗi liɓe ko ɗon noon yiyotto Ousmane Gawale fof no nangue tawata la ka ɓe yalta donc Mamadi Doumbouya déjà o fuɗɗike famude ɗum ɗon oɗum waɗi hanki o sonkani ministre ɓe ɓen o traiti ɓe de traître donc ɗo ɗen habbi so ƴetti noon Bawuri o nomimo ministre haray Mamadi Doumbouya waɗi erreur mo wattata yadno makko nga o maaya billahi wallahi tallahi Mamadi Doumbouya yimɓe dammiɗo haalani ɗo ko satti bili sa naadi ɓe gouvernement ma a ninsitay e aduna ma ɓuri ko ninsutuɗa ko hande kadi maru ɗum manditoɗa sa ƴetti Bawuri a waɗimo ministre a regretay si woni neɗɗo yiɗaka
si woni neɗɗo yiɗaka hay e leñol makko hay yimɓe makko yiɗamo a ƴetti on a waɗi ministre a regretande nde tawata ti peut pas rectifier parce que mi haala nde wottere ɓen wonɓe ma wiide ɗon fof no wawi wadde goɗɗum selludalen ɓe fenani hay Ousmane Gawal anda secret selludalen laɓantama noon kono no arde sa ƴetti fayamini mono a waɗimo ka gouvernement ma a regretay parce que mi haalande c'est de traître sa ƴetti bobo hobo laba a naati on e gouvernement ma a ninsitay parce que ɓeɗo fof ndaaru kaɓe iwri ton e ko honno ɓe yaari kaɓe fokkitiri ton c'est ça que tu dois penser ko sabu ɗum itti ɓe ɓaawo selludalen il était dans quel moment comment leur position andi Doumbouya min mi anda ko hakkille on no jogiti billahi wallahi tallahi si j'étais à sa place non lagi ne va être mieux billahi wallahi tallahi si j'étais à sa place mi gollay no lagi ne tawata nano fokkintiniri ni yarta parce que a wata janfade mo golluduɗa ɓe yama ko politique ko fenade kono il est con hande sa ina ƴetta e bobo hobo laba waɗa e gouvernement ma janfiɗo selludale wonnoɗo atude ɗo de n'importe quoi habbo jango janfotoma ay mi alane no Ousmane Gawal c'est un traître tu commences de voir maintenant on t'a traité hande sa ƴettiɗo seeɗa mo traité alima tawi ko bila vogi on ɗon tu luttuɓen ɗon fof ko fenandeɓe donc sa ƴetti hande Pades Ousmane Kaba on ɗon kan so waɗama premier ministre ko wujjugol adugol hande sa ƴetti Lansana Kouyaté kombo wonani o hay assemblée virtuelle o wata wadde assemblée hay millan ɓurimo yimɓe on wolanama honɗum on jonnama leeson honɗum ça ne sert à rien hande solution ma on fop ko min haalannoma kon ko selludalen tu wawnoma wallude ko on ɗon tu wawnoma wallude transition on feƴƴa surroɗa wawa o président gana kono tu peux pas tu as échoué et voilà maintenant c'est trop tard kono watta ɗo langandi no fewno ɗo kala ministre joma nodduɗo selludalen o ƴettata personne peut prendre on andi kono hande waɗi si ɓe maapi plusieurs ministres de CNRD ari ɓe nodda e selludalen o ƴetta hande noon fuɗɗori mori konde ɓe nodda ɓe ronka o ƴettata il prend pas parce que hande kadi fus ala ko wowli don on alda projet vous avez pas de même programme mappundene mappiɗande wawata gasude fewdo ɗo musidɓe e yara e téléngéré kore mi andintinnan ko woni feƴƴude toon haray kadi jama mi andintinna manipulation jano fokkiti e Wulada ɗon andi Wulada mettez le cœur si vous connaissez Wulada billahi jama ñande go mi haalno e vidéo am mi inni Korboya Wulada LCC ñeeloy ɓe yaa e kaso vidéo on nokka Paykour Sare ɗay ndaram Wulada hande landike selludalen pardon aduna yo muñe simi ndaari histoire selludalen on mi waɗa e aduna ngon doyi simi miijitike o ka tokunu Wulada o soppi leɗɗe o liɓi ka hoore laawol hakkude ni Allah Wulada wi si selludale naati e nder kankan o fellay mo handele laawol Wulada ka kaso fokkita kanta selludalen o sokata ɓe oɗo waɗi min Sarlu White o reeno e wowlugol proposition jigo Sarlu White ko satti ɓili wota ɓe poussé selludalen de siɗa yiɗi hoore ma mi wi on hande Wulada landike selludalen pardon mais quel pardon est-ce que ɓe waranaɓe nayi liɓana cuuɗi piya mawɓe go ay hoore nde fusa Wulada konko waɗɗon ɗon ko hombo nelnoyon waɗu ɗum ko ɗum duwa ɗon wowlude ay ɗon andi ɓe piifulɓe ɓen e nder kankan on n'oublie pas ça hein ko ɗum si mi hande jiwum pulun no hekkala yiɗi manen ka ko menen mi watta samblangoy ɓi huɗaɗo ko waɗi samblan mi watta waɗande goɗɗo naafiƴagal a watta wadde ɗum mawɗo an mi jalanama sam
je peux pas mi wata wadugol sample an giggol fenande kam yi ɗum goɗɗi ari ka gite am ɓe piiɓe mawɓe sabu politique mawɓe wonnoɓe aynude nayi wulata kombo nelion yon waɗu ɗum selludalen nde selludalen wolannoon e nder tokunu o wi on hon ɗum o wi miɗo andi ko guinéen ɓe wana onon dartimi tournen otoje men ɗen yiltoɗen nelal allah ngal ara yottina tokunu koye nder deso men waɗi ta yiite huɓɓi hande nder kankan fof no reni ko sutako e nder kankan sina ñande goɗɗo viola o paykun no wara sina goɗɗo no wara o goɗɗo no piya par ce que ko waɗɗon kon e nder kankan no hawni ƴettuɗon fulɓe konakiri naɓuɗon ɓe ha kankan soron koni sokkuɗon ɓe to lettuɗon ɓe woɓɓe maye mum woɓɓe ittuɗon ɓe sadaka fof no andi waɗɗon ɗin piiji ɗon pour le Fouta jooɗi fanki deƴƴi awa boy landoto selludalen pardon hay Mamadi Doumbouya mo duwa landade selludalen pardon si tawi Marseille par ce que Mamadi Doumbouya ko waɗi kon haji hay goto suusali yawagol ɗum selludale Mamadi Doumbouya yawre nde o yawi selludale nden c'est illimité, c'est illimité, ça c'est impardonnable. Billahi wallahi taala ko wadi simi yon simi wobbe no hekkado e Mamadi Doumbouya et selludalen doit faire la dialogue min no be ko fenande jamais selludalen ko dimo hay min Mamadi Doumbouya wata wadde landum men jodo men wada dialogue men wola on dum on doit faire quel dialogue liba soudan e hore fenande wiya a hersinailam tonya mi nanga mi soka. Pour quelle raison? Ande so jetti kaso Fofana. Imo ka kaso maison centrale. Yande go selludalen hala non. Foto na ambassade. Video on existe goy. Video on no woda jama. Kono hande kaso Fofana. Imo ni city. Vrai. Ni city. Ni city ha. Dare do hande kaso Fofana jama. Regardez ça. Darelo caso di Fofana. Regardez jama. Hey. Darelo Jane. Regardez ça jama. Hi? Hari be jetti Paulo e mabbe ko be mobiti yamo i o be fokkiti yaltugol. Ka maison centrale. Hari ko dum be sikki. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes no hawni. On se retrouve demain soir à partir de 20h. Mjokedo tanji mondi mbuy. On ande wadi vidéo jibuy. En daroto wano do. Jango kade jonna information jiburdi di do yawde. Je vous souhaite une excellente soirée. Dagine koni yarata. Bye bye.